waylo Jamaanu waylo Jamaanu waylo Jamaanu waylim Jamaanu Jamaanu armaylo de jaadene Jamaanu waylo Jamaanu Ada ndim do dum ne ko wibe kabantano mono wona ko dum ya ko Qur'an min ani som nangim hande mi jaggal mo pièce par pièce medika mécanicien mécanicien ne jogum do ala wonti dogno kuccu fof ko Qur'an pour min an dum mbadim jakaro hande ceeru mo ri halaka ay hata laka armi hala sona fabin mara wonde asma de hande cellata no nandi hen kay wallahi hande cellata no nandi hen kay la andum do ko monon kay wondo pour monon ma an mata medi ligard brigade hande mbadan ma pièce par pièce medika mécanicien wona mécanicien pour anta wuyo o wi ceero mo tan won ma démonter pièce par pièce ay jitan kam mbata démonter no wonde asma hande cellata hande cellata o asma gila ngon mi cugul wallam ni set wa ses mara wonde asma ana ko mbimami ko mandi kala ko boy Khalid wino ko mema mi wallahi boy Khalid ko jiddo ma tan mi weltima non ayi kam mi weltima de mimi ko gaddarda hade ma ndul weltima nangu gay nogas ne yikit nogas mi woni pa sami mimi ndo fof o do wine comme non Khalid wine comme non wallahi an da jawdo non jungo man na weli o wi kam joni anen ko jiddi pada kam seedi mi ar wana dum ba andi kam to fay joni non fadan so seedi mi ar to pada mena comme jawo salle de vérité mi won ban chanza seedi mi ar yang zati tawni sankim jodo sanga ko ba ko de zati mi tawni sankim sanko ba ko jodo pada kam mi ar joni nanga dum do mi ar karwas on Qur'an ceeru mo wonti ngor mena de joni ceeru mo warat kam vite sama la wara le put ay ayotata album Eva Ndiaye mariage moko gilanden ha joni o ronki dum heb ala suj adan ne do album mum annene adan ni ko hadi album yaltunan ma widum adan nan album o yobi makay o yobi kon won photo dum badde problème am fede itam mi jiddu badde yotto der kalnama non wassese boyo ko mi dumbi be téléphone mi widani o tira bido do jodi hal ko noddirda kam buri ok tan na to demon tana kesi ok ko mi ciownu no do non soxla secret ko ganduda ni tiide yam ko support woni hen ko carte mémoire on ni wadi photo je de ganduda ko photo je intime photo de ganduda wona neddo fo fotti dum yide mo sohli dum dawre non ka photographe yimbe woni gandi liggey ma professionnel wattat hen dum professionnel la professionnel mi jabi ñimmo ko tottude mo dum heddo non hakkunde an min ara holum jinmi hen sa hi labo badana kam dum sotti tan bol sotti bol d'accord labtude inshallah badana kam dum e enveloppe bada dum collé gadana kam jaran wadde album jaran haydar album hol dum wi mo photo je ko photo je secret ay gor photo je sutura d'accord joni farmi non an den photo ay goto yi woto hollo hay goto gasi asan jari min noddunoma hande jewtiden seeɗa
siwa majjani ko enen tan ɗiɗo gonɗo e galle he aɗa luyi appartement ma machallah sa fini ka dawowo minen somi fini komi jaho centre to henna a majjani kadi hay goto en goppani ɗo e galle he allah ne walluma kadi aɗa yiddidire e fatima omo yidma omo horsini kam kadi a yonti resde amadou sinno ko sagam a resanno gadda e galle he daña jewtuɗoma kam te an a majjani aɗa yiddidire e fatima te machallah fatima ne yiɗi kam ina horsinimi te kadi omo nehi ala fof ko waɗanta kam hay oɗo ensemble plaqué mo jiiɗa ɗo kanko sonni kam ɗum mi halnanima omo yiɗma omo muñanma resmo gaddamo e galle he curodiron ay goto woti hay min woto mi yi bo waɗande kay ma liggi ɗum kono hay dara min sottidata sowona ɗum hay min mi yiyatade ni yo har noon hakkude men d'accord ala probléme moɗo ñaagui ma noon yo har hakkude men kasi kalis min jogui yanade ɓerde no noon ni min ala probléme hay support ni mi totti fof nana toon fof nan ɗo gasi yo itu carte o ni tan waɗa sottili sotta tan ma foto waɗa enveloppe kola d'accord photo tan ma no photo ji noɗe poti kañƴi à peu près 17 photos 17 photos 17 photos 17 divisé multiplié par 2000 fois 2000 hayto ala arga hayto no arga nami gubbotomo tan ɗum ko premiére prix ha gubbotomo tan mami totta 15000 kañƴi 17 ala probléme an ka neɗɗo wona moƴƴi inchallah yo haali joni somi ari mi natta gal noon mi noddira ngara aɗana photo ji ma wona fonmi nodde eva fonmi noddan ma ala ka tiriya ma wari dañde client dañen kadi jewtuɗo hen ɗo e galle he seeɗa sibo haydara en mankiraka ɗo henna min ɗum ɗon wonno yiddam te kadi sinno ko sagam ko ɗum ɗon mbatta d'accord mi nani kadi ko yettudema e jarnudema par ce que hay sinno tawi ne ɗeɓi ayade seeɗa ɗo miñiraɗo yahata ha wiye mawniraɗo waɗa feere ndesa firti ko yonti c'est vrai mbeɗa andi yonti kadi ko kalɗa ko foof min nani kono il faut pama guiɗel gotel c'est vrai que en tan gonɗo e galle o mboɗo wanma ni encouragé aussi e golle ɗe gonɗa e to banggue centre to mboɗo yima ya tinno hen kadi mi yi darde ma ko yidde wiide dewgal wona kecce wona cahana aɗa andi ɗum ka miñam kono mboɗo andi hakkille ma ne yaaji ɗin banggueji aɗa andi gonmi koye yidde dañande hooram galle aɗa andi ɗo gonɗen ko ñan fof en joɓat kala lewru ma en joɓat caɗele ɗe ne mbayen leydi ɗo henna eto gummiɗen to banggue Fouta foof koko joga e juuɗe donc jinnomi ko d' abord wadde accéléré e ko gonmi e dow mum ko woni dañande en galle taw ko enen jeeni koye meɗen ma hen mbaɗen hen foof ɗum jeeyi sababu noon jiiɗa mi heñanaki dewgal ngal taw konngudi ma noon min nani e kalɗa e Fatima ko ganduɗa e makko fof ko min ɓurma andudemo mbiɗa sikki e ko waɗantuma ko fof kadi aussi mi yi ɗum hay sen tawi omo suuɗomo waɗa mi tinata kono kam min nani haala ka kadi mi weltima hen en tant que miñiraɗo suuɗi konngudi baɗini fewde e mawɗum ko jarnudemi hen no fewi eyyi mi weltima kadi mi nani haala ma wona ɓeyde ko noon jiwɗa yo Allah wemnane amin ya rabbi ɓeyde ka tampuɗo joni jippiɗa accuma acciya poftuɗa mi addanma bottari ma so Allah jaaɓi inchallah eyyi ya suudu ma poftu a jarama jaari miñam ok yartuta jarama merci argay garabo yo argay ɗo lekki ɓo hunni argay argay tan ngol kaƴogol ko woni ceerno moɗo ha amadou say to gonmi ɗo
kala mo kawri fo fitano wodo ref pourquoi amad legangal mi wawa hen jodade kono min gam mataw ceerno modi ala ko nokotani amad koye caɗele mawɗe gonni ceerno modi an ko watma caɗe wallahi place mo mi yani hay siwo kosam amadou minatti wawde fennude joom galle o mbo jogini ɗum manda 5 mois manda 6 mois lois ceerno modi an hol fof ko foti liddema ceerno modi amadou ko liɓa kam sona fereji ñande fof kala ko kewi fouta kar téléphone aɗan fouta kay mbaɗa wawi wadde dépense 1000 francs way min gallam fouta dépense 7000 mbaɗani ɗum ko lawol ɗum liɓi kam amadou ceerno modi e te amadou a majjani corona o barriére mesure barriére mesure barriére o koko yetti hay kosam naw d' accord ceerno modi ay ko limtuɗa ɗo ko fof kala ko heɓma no heeɓi hono ma no heeɓimi min kono ceerno modi mawɗo funtata hoore mum ka mawɗo kellifaɗo sa wiɗo aɗa corona o galle wiɗe moɗnelde toon ɗum aɗa haaƴono lekki mawdi a fenat c' est pas vrai an gandanta kam haɗa fena amadou an ɓuuri kam wawde fende ceerno modi an gayni kalis ma an ko jagganam on gayni kalis ma ko nanka fm on ɗo wi hono haalanma an kon ɗo wi son ay neɗɗo sinno hunuko ma ñaami kalis ma ni ala rigal wiya waɗi huno kono an ko on ɗo jaggi gayni kalis ma aɗa woni babiraɗo aɗa ari hay kombol maɗa ceerno modi aɗa bokninam ɗo nano jungo ma e poche ma aɗa guittawo kalis accu ɗum a maayi kono ɗo cukalon allah no seeɗi ko an sankoto goppa neɗɗo foof ɓuurɓe yodde no jibine aɗa woni mawɗo kellifa aɗa jogui no magasin ma machallah aɗa jogui ɓiɓɓe ma aɗa jogui SN ala fof ma jogaki leñol mum ceerno modi ndewa plaisir tan ñama bitikel ma ala an holo haalanma affaire nan kayfe moom ceerno modi mbiɗo jogui pose uji ma ɗe gandanɗa photo ji ma ɗe gandanɗa allah aɗa seeɗi karane ɗe jalde fouta kam ana har min mate amadou somi hiiɗa an rewate cagalaɗo photo en mbiɗa ande hande technologie ko neɗɗo wawi wadde ko yimɓe ganda mata andata ko firti technologie anda internet eyyi an hande ka partout dans le monde partout to keɓɗa photo ji amadou ala ɗum wona haalama andu kam tan mi on ko jogani ma batta hakkille hoore ma gacca hakkille ma piɗi mbaɗa joga photo to ɓortim ɗi jogim ɗiga warde amadou koye lawol gonmi ceerno mon woto wiɗo aɗa provoquant wattu hakkille ma e hoorema ganda yimɓe nan paye ma yitere ok donc ça va mbawi ɓe ɗuɗon jahata an tan o yoni photo an amadou tan so yaltinani photo ji aduna boni mu yani amadou jogo photo ji ɗum ko boy kalit galle boy kalit paati